sipa njara ma mido hiro mido lando sitana alai modo ngono ngi bengure modo hara den kontina seri ji video ji dimi lo toro nga bona bole o shendo e wa ngi parta gude fi ngi gude mi parso na boni bara nga wa de ji ji di wa de kesho repons e kadi e sta ba be wana da ko re ko windi ko fu hara ben don be wa wa nodu de e wa de da je ma be su bo kambe si je be hala ko ngi fala yo te si be fala har ko ben hato an tirat ben oke ko ngo yo tan beta ida yo de go ngo ben ma o o ko o aya o o o o on o hadis ko ma dum to woni ko yo tete har ko mi pre fi yo to golundo har ko mi pre fi yo to golundo at to wol ko dum ane ko kon non ko ma he ben de mi person wawe wawe wa de tirat har ay den kon china do en der ko mi hali kon mi ni o video ba o do mi bi no wodi pi ju boyi aya je buyi e nder deftere ɗo holɗine lasi min janngiɗe tum ko nawnaare arata e am on mi haaliyo ɓaawojo ɗa mi haaliyo ɓaawojo wondema fii e ka Allah yo Allah e malaikaji mum yo juulu e Muhammadu Allah e malaikaji mum yo juulu e Muhammadu ɗum min ɗum ɗon no nawninalam no nawninalam kono e oɗo aya ɗo ɗum ko suratu Bagara suratu Bagara aya 255 on o tawa e ɓura ɗo andede on e nder islam o aya ɗo no ɓura andede e nder islam islam kadi no wona de côté araboɓɓe ko côté enen afrique afrique noir on ko enen ɓuri ɗuɗde ɗum naaɓa araboɓɓe nde araboɓɓe ngala e ɗum e ko enen afrique noir on ɓuri ɗuɗde mum joni noon o aya ɗo o tawa ɗo ɗo manduɗo on e ko o aya woni aya jullere aya jullere hiɗon nana ɓenna ayatal coursiyu ayatal coursiyu on ɗum woni ɗum ɓe wohno ko nana ɓe inna kala heɓɗo probléme kala heɓɗo faali ko woni wo ko woni ko fuɗɗiɗa o ɓe nayi jannga e ayatal coursiyu laawol ma ɗum ayatal coursiyu laabi jeɗɗi watten ɗon fatiya watten ɗon falaɗi e naasi ɓe ɓolo wallahu nonon ɓe haala sefaɗin haalaji joni noon ko honɗum woni ayatal coursiyu ko ɗum woni coursiyu ko jullere seesere kon ɗon coursiyu ko seesere jullere ko honno hoynde ɓuru ɗum inna Allah si tawi Allah ko kanko woni tagu ɗon inna himo mari jullere kaw jooɗo kon ɗum tagu ɗon waɗata jullere yafelam i ɗon noon tawa an innayi jama on janngu o aya ɗo ɓe haala faale maɓɓe ɓe toro goɗɗum koɓe faalama e goɗɗum wonanɓe ma e goɗɗum sangamɓe ma e ɓe heɓi goɗɗum tawa ko innugol Allah no mari jullere hoynugol mo ɓe jokki donc coursi e hino ɗo hiɓe waɗi ɗo wonde maçon trode ko fenande na ɗum windi ka arabu coursi coursi koko ɓe waɗi ɗo entre guillemet coursi e arabu ko ɗum ko seise jullere ko seisere joni noon ko honno ƴettirta tagu ɗon si tawi inni Allah ko kanko on tagu ɗon ko honno kewɗum tagu ɗon watta jullere ko honno ƴettirta seisere seise jullere no waɗirɗa wono haalirɗa wono ƴettirɗa ɗum wono ƴettirɗa ɗum ɗum koko moƴƴina ko objet physique ɗum koko hunde moƴƴinande noon hunde moƴƴinande noon ko objet physique joni noon wonde ko wala ko woni objet physique koko nonirta juuɗe maɗen ko honno ƴettirɗa ko goɗɗo wawi memirde juuɗe mum inna tagu ɗon ina mari ɗum ɗon kaw jooɗo ko ɗum woni jullere donc fiwata yahuga woɗɗi yon no soji ɓe heewi ɗuma islamu ina waɗi kañum no famini muɗon no soji onno ko kañum jogi monopole gonga kamɓe koɓe haali ko ko haala kon fo ɗum ɗon tu woni gonga ko goɗɗo go haali ɗum ɗon ɗum mannata donc hakkille yimɓe ɓen ina ka hakkille yimɓe ɓen ɓe attaque direct a wawata résoudre ko haalanaɗawo hara ko Allah ñawirno hara noon a wona seede a ɗumannaki a wala ɗuma fos woni wo haray ko Allah waɗiri noon Allah waɗiri honɗum i joni hino ɗo ko coursi coursi ko honɗum woni ɗum ko seisere jullere joni wattane hiile e hino mbiɗo préparé ɗo traduction o ndaare e hino traduction o ko ɓe ndaara hoore mum ton ko ɗum woni arse joni noon kamɓe ɓe winndiɗa ɗuma nafi arse haala ɗon hino seise coursi hino ɗo o fi seisere wona haalede donc joni tawtakay hen ka woɗɗi o yiiɗo arse miini hen ko ɗum woni tron ey no jongol cortewol suratu yunus suratu yunus aya tammo o watte ɗo alal arse e hino arse on e hino mo e hino mo ni e hino mo e hino mo e hino mo arse alif lam on ɗum ko article non donc o koko yeton ɗo o alif lamu ɗo ko ɗum woni ko le ɗo ele on ɗo ko article bon joni noon e hino ɗo o o yiiɗo wattane yiiɗi kadi dow ɗo seeɗa ɗoinni inna rabbakumullaha joni ɗo o o halaga ɗo ɗo yeeso ɗo halaga ɗo ko ɗum woni onno wondema Allah
mu ini kamuli din samawat samuli din e lejin din wal ard e lejin din ender bal e jego ender bal e jego alla mu ini kamugu e umau ender bal e jego joni no kunu kamuli joni no kamu hai woto ala alla mu ina kunu kanku bal e jego fo mu ina ko ala bal e jego mo inde ko ala bonu umar silta ni goni samawati ko mo ko woni kamuli goni no kamu ala e ngali dunya video ba hojo kamu hay e woto ala ala teu yo jama itu jama ona da madun ko redi jonji din naadi dunya kele jama o don ko dun ala kamu hay woto ala goni no bade jego on mo kono soju kanko mo inde ko non bade jego on do nanon so jodi ka julere makko non non nanta gayna wonna mo ko metaphoric nanda ko non ina te metaphoric e polar nanda ko non ko non hale ta metaphoric e polar cha ta dir e ko masala ka ko misal nanda ko fuko arab non masala misal ko arab non donc ni nanda ko non non hale ta ko polar wo ko metaphoric cha ta dir metaphoric ko sipa o sen ni yaro india ara ai ai she karo ko banne ara ala donc joni wonde mo wo dun ko ko metaphoric donc ko tigiti gon ko e ko dun ko ko example wana example face example dal e jere go mo mo example ko no woni ka metaphoric bal e jere go mo mo bal e jere go mo mo so jodi o wi wonde mo mo jodi ke etabli o jodi donc yoni ban ejego imo dumanu de dun don ojodi mana so ka on ojodi ende julere do lanali ha yoni on guma do yoni ne julere do fi on metan fere ko watani yili o aya do hino wi wonde ma no wodi on malaikaji wondi binde makko wondi binde binde makko kanko ni wodi koti malaikaji jetati koti rondo kuma on malaikaji jetati windaki ga no kuma donko malaikaji jetati ndenyande ko duwoni nyande jango madu nyande nyawore madu ni kuma donko ndenyande malaikaji jetati rondo to kuma ono julere allande donc alla no mari julere malaikaji jetati rondo to malaikaji jetati rondo to o kadi watene yili e no arson kadi fayti donc tron hino donc yoni malaikaji din jetati di rondo kunde ko woni metaphorique kodum di rondanto ko woni metaphorique goddo rondo ko woni metaphorique don ko yidum fuko da ko gol mani yergi do mani fila jamao do turni la jamao do bonni rafi jamao wala e fihal go penal don ko wona metaphorique fuso woni dum ne don ko o joni imagine hara hande ko on o aya julere kala jangudo dum a hoyna wonta ko don sitay ko kanko ni alla hada ayenna mo woni ko fi wonɗum o wala ko waɗa jullere kala innaɗo hino jooɗi kala goɗɗo ko jullere kayi goɗɗo inna hino jooɗi o annde o waɗanama boɓi ko honno ƴettirta kan haala boɗi waɗa ɗum ƴetta ɗum takka e e taguɗo o na hoynde non kon ɗum taguɗon watta boɓi hono watta jullere yoni honno sol o ɓawoɗo ka ɓe wiɗo wondema o aya ɗo wondema e nder balɗe jeego ɗumo moƴƴinde leydi ndin hono moƴƴinde kammuli ɗin e leydi ndin e nder balɗe jeego ha ko non ɗum woniri ko yimono deftere nden no wi kadi ko kayri tigi gande wi kun faya kun wondema allah wiya tu yo wona joni si allah wiya tu yo wona ko fimon ɗum awa o moƴƴinanta moƴƴintan ɗo ɗuma ɗo ko fimon ɗum kun faya kun no ɗon ko fimon ɗum balɗe jeego fo mo moƴƴinde hunde o wata wide tun ɗum yo wona ko fimon ɗum donc yettodiran ɗi dinaji inadi yimɓe e haalaji ko ande tango sino ɗumannude a nanayi e ɓe inna lolefeti soleil o kuseɗi soleil e ko nandi tata mum ma ɓe innama wondema neɗɗo ko lope moƴƴinira matiére hay e goto eted hay e goto on so ɗuma e on investigation hay e goto hollali wondema neɗɗo no yiye lopa ma neɗɗo no ɗumanni e lopa
cibe anda ko nurmani de be duma du ake harugol wonai ake zugol onno so de harugol penale e wore tagu do e joni do e ina do joni dum do imagine no har ko religion har ko buddhist chinwa ma japane tem be ara e ina e onno so onno tagu do e ina e wonde ma himu mar julal de julal ma ko ngand buri le ni nga kamu jonno de julal ma ko no ka kuni le de kamu joni ko do o joro to are ni islam jur e fo para ni jalde Jo e fa pare no wadde de baaji wona yimo ko e tani ko be woni halde e ma be no hala ko huldi ni ne o hon mal ko mo hon no no Allah wadde ta jullere ko mo wadde ko no baaka de defter woni dum ko ngina fanka dum dum no ngida darde ko no be manipulata e be darde ko no be wadde ta korupsion no wadde no korupsion fi o hon no ne be hon no ne o hebira o hon no ne mo kinira hon no ne o hebirte bobo ko no bobo hebirte e tawa yada Donc, oh, you know what you do? One demo, on, then you let it on, one demo, then you let it on, then you let it go, go, oh, you know, Yanti, Uri, Legendin, on a camu. Legendin, a camu, Julian, and Yanti, Uri, Lending, on a Legendin, a camu, Legendin, don't go camu, what? Yafela, go camu, what? Sama, what? Don't you go home? Uri lende ka mungu ina wodi ka parti ji ko kawi wondema ko le on so de julle ka ka ko lede ka moni ko no woni ka ko lende ka mungu ina bur lende ka mungu jandu de ko no woni ka ko ndan wo ko no wonde ka ko woni ko tawa ida bur dum an jandu de ka ko de su da ga ngawa Donc, watani yili, dina mum kun ko kuma kudar go tu joni ko hono dum fu, kono dum fu adapterte, kono dum fu dumanerte, kono dum fu mutinerte. Lanali, ino do kad watani yili. Do, ino wi kadi ono so, ono so, o mo ina dum on der ba de jego. Joni, do watani yili o. Ora. Watani yili e oro. Do, ino wi e Ok, Johnny, continue la vidéo, parce que on a fini, on a eu 14 minutes. Allez, mais autour de nous, nous venons, nous avons eu aïe, gulère. Oh, on a gagné des pimpes qui quittent. Il y a eu un gouvernement, yin mu gol mu hare bura dum do yin mu gol mu mari gulle re kaw jodo e un ko imagine dum ko mo dey fermi gito mun en quelques segundos ni gito alla no mari gulle re kaw jodo ni gito dum do ta no ko mun do wan ta sama gito ka fotta wo kala ko wadi ka fotta wo ko be na ko dum do jangi enen afrika no war no wana arabu te de arabu pe ke wai dum kando dande ko dum muviri kando dande ko dum muviri to ne mu dum te Watani yili. Donc, joni mon kun ko wi o yan no jama on gino hande ko jokki ina aya dollar hara sa ini tu aya tu aya ta kursi on ande aya dollar joni haray jange aya dollar de dollar ne ha du mai du aji den dollar no wodno ha du mai dollar de an ko gon ma hitu de ko dollar ne ka ko jama dollar de ma jo to be dollar de no Hagi mai bun, fihi da mai problem, o julere de ita da mai un problem, ca cu jo tore mai rău. Un bun manci julere, aki jo mai julere. Watani yili, jama onu uki eko anda, harai, muna toro hong apona goleo sendo patalo, wawe ke mde dome patron, nami hale rinom, mobei yi ido, ehino ni, ehino, Suratul Baqara aya 255 do Allah la ilaha illa huwa undo ya undo esai go yoni ono ilaha kundu ni ilaha ko dum ko ta pengin ta je oye odu wani je tagodo yoni ko honno to ko honno so anno goddo no yoni Allah ala sina Allah donc si Allah donc ngandi wana inde nenno e wa ko tinde video